Ko ngol laawol wattata laawi nayi, ko kippu Côte d'Ivoire ina tawtore foolotiri winndereyankeewo fiji ballon. E ɗi laawi tati paltiiɗi fof, ñiibi Côte d'Ivoire ɗi meeɗaani ɓennude daawal gadanal ngal. Ko ɗum saabi taƴjingol tonngol ina jeyaa e paandaale maɓɓe. Ciftinen, so tawi ñiibi ɗi kawri mumen e Curaçao kam e Équateur ko to Philadelphie, leydi Amérique waɗata, hakkunde maɓɓe e Allemagne ko to Toronto nder Canada fettete. Ngam woɗɗoyde e foolotiro ngo, eltoowo kippu maɓɓe o, Emerse Faé, ɓayini e balɗe paltiiɗe ɗe doggol fijooɓe 26 hoolaaɓe makko. Tawaama heen inne annde en kippu o, wona Ghislain Konan, Wilfried Singo, Guéla Doué walla haa jooni Evan Ndicka. Ko hono noon kay Nicolas Pépé mbo Yahan Kane tawti doggol ngol. E sero ɓeen heɓtinaaɓe ina tawa yahooɓe gulet e ngoon foolotiro. Won Amad Diallo baɗɗo ko faydini e kawre maɓɓe paltiiɗi, Yan Diomandé walla haa jooni Ange-Yoan Bonny. Côte d'Ivoire ma fij kawral muɗum gadanal e ngo foolotiro ñande 15 ndu lewru jeegoɓuru hakkunde maɓɓe e Équateur. Kono hade ɗum, alkames janngo ma ɓe pijo kawral cehilaagal hakkunde maɓɓe e leydi France, toon to Nantes.